assalamu aleykum bandiraɓe fulɓe, assalamu aleykum bandiraɓe diasporaɓe, assalamu aleykum bandiraɓe fuuɗenkoɓe. Min gaɗi ɗon e jardin presque hedde école 24 quoi. Oɗo projet mi jiiɗon noon ko boydiɗo darde ɗum aɓe kamɓe darde ɗum hande mo ganduɗo ko émission rappelare fayi minen kallo ko addi oɗo sababu ko ha daari quoi. Assalamu aleykum bandiraɓe halpulareɓe, on calminama eyyi on juurama, oɗon ñaagui duwaw. Oɗon ɗo hande jardin Harlem City ɓuuri andirade inde Darou Rahman Kawsara Fall école 24. minen goni sukaɓe wonɓe ɗo ɓe en tant que rappeur au delà de notre carrière artistique amin dañi engagement pour nangude environnement mum, par ce que environnement woni neɗɗo, ko environnement woni gurdam. Ko ɗum taki min garno e oɗo jardin Kawsara Fall école 24 pour carrément wadde ɗo oɗo jardin, par ce que sukaɓe men jangata ɗo, sukaɓe men gurta ɗo, te kadi on doit mettre nos enfants dans de bonnes conditions d'éducation. Ko ɗum saabi le projet Harlem City jardin, comme ça min mbaɗi aménagé oɗo jardin pour sukaɓe men ɓe mbawa janggude dans de très bonnes conditions quoi. Ok, joni haalama yooɗi feewi quoi, mais projet o holno walli on ha affaire o daari quoi, par ce que min daari peinture aji, min daari leɗɗe ɗe gonɗe ɗe foof, so ɗum ɗo ko moyen namdi, ko moyen man walla ko moyen état walla won politicien gonɗo caggal mon? Non, oɗo projet walli min hen caggal Allah ko Guédiawaye hip hop, Guédiawaye hip hop, te amin belti hen e ballal Fou Malade Almami Talla walli min hen ko feewi carrément, walli min hen no feewi sababune makko ɗiɗo peinture aji ɗi jiiɗon ko kanko waddi min e partenaire uji gandanɗa hoorema ɓe gimmi ko Suisse, ko kamɓe mbaɗi design ɗi jewton ɗi oɗo instant. En même temps kadi won boyji gonɗi e centre Malal ji hip hop, ko kamɓe jettinta devanture o, won hen peinture aji ayi waji ɓe sayi caggal ko waji ɓe wonɓe ɗo ɓe fof ɓe gimmi ko ji hip hop. Kono sababune Malal, caggal Allah ko Malal saabi ɗum ɗo, Guédiawaye hip hop saabi ɗum ɗo quoi. Ok, jomum attema bro, a nani ko kaɓe ma haali e presque argument powɗon ɗo e projet powɗo ɗo, ko honni hen miijo ma gadda hen quoi? Yes, salamu aleykum bandiraɓe halpulaar en calminama, on beltanama. kalaɗo moƴƴi Mbimi on calminama, on beltanama vraiment. Kadi ɗum ɗo sa yaari ni tan ko grâce à Guédiawaye hip hop, par ce que minen komin membre fondateur Guédiawaye hip hop, a faami. Hande min gari ɗo sababude Guédiawaye hip hop quoi, vraiment pour nangude ligguey o no yoɗiri, vraiment affaire décoration o koye juuɗe amin fawa pour min ƴeewa no min liggori affaire nde vraiment yot quoi. ɗum ɗo noon sa yi ɗum sababu o ko pour min wona ɗo tan min mbaɗi ɗum nokkuji goɗɗi vraiment ko hunde nde ganduɗa sukaɓe hay élevage janggoje ɗiɗi kala birtiɗo mi wiyatama ko grand ko mbaɗɗon ɗon ko no yooɗi vraiment birtiɗo foof ma watma encouragé quoi. Kadi ko wayni kadi eyyi amin jiiɗi yannude ɗum nokkuji goɗɗi ha ko wayno hande Fouta quoi, Fouta men to. Ok, en presse haalama yooɗi feewi, mais holto jeeɗa e Fouta? Min celaga e gaale jeeyami. Hol département? Eyyi département Podor. Département Podor. kono joni yimɓeɓe ganda jiiboɓe wona halpulaar woni fof par ce que aɗa andi wa Guédiawaye ɓooyi wiide Malal ko halpulaar mais ɓe nanta gueɗe mabɓe kote pulagoye tawde onon koye membre ade jiiboɓe ko toon gonɗon, oɗon kadi ko frère Malal, onon fof koye bandiraɓe, il faut que ɓe ganda jiiboɓe foof nan hen guila e séeréer guila e Ndiago kadi ko mbiɗɗa nan nder. Mais joni projet ko toon mi umani carrément ma waɗ continue walla ma waɗ suivi? Non si ma waɗ suivi par ce que minen guila nden ha joni projet ji min jogui ɗimin dañarɗi foof waɗat suivi, par ce que minen somin puɗɗima hunde tan mamin continue ha gasa quoi. Kadi vraiment amin jiiɗi ɗum yajnude, minen wonɓe hen kadi minen halpulareɓe wonɓe hen ɓe kadi amin jiiɗi nawtude affaire nde Fouta quoi, mataw suwa yontude tan kadi amin defa affaire nde ha ɓenda tan après minenne komin jangui ko e nder Guédiawaye hip hop ko kadi min janni ɗum ma e guure men to quoi vraiment. Ok, joni an ko boyema o haali ko miijoɗa hen? Non miijimi hen ko carrément genre ko haali ko lawol siɓi ɗum genre grand ko waji ɓe mbatta ɗo ko fuurankoɓe ɓolɓe mbatta ɗum ɗo pour min ko wi ko il faut qu'on décentralise les choses, comme no wayno Guédiawaye hip hop ni, comme no wayno MCU, comme no wayno agriculture urbaine no foti waɗede nder Fouta guureji e guuraji saraji foof. Te kadi ganduɗo Fouta foof no andi ko wuuro gandanɗa hoorema sukaɓe haaɓe jiiɗi musique te kadi heɓe mbawi ɗum tara pulaar ummima joni noon ko wayno structure baɗi dani comme ji hip hop comme MCU ne foti waɗede nder Fouta. Te an ɗum noon e nden an grand Reno Rabbi
parce que an yimɓe ñi genre engagement ma darde ma e rap pular o darde ma kadi e culture urbaine ko fate banggue pulagu ngu te so Allah wallima inchallah min mbaɗa andi ko Malal en waɗi ɗo ko Matador en mbaɗi ɗo ko Amadou Fall Ba en mbaɗi ɗo ko an aɗa wawi ɗum nawde e Fouta Gure Seraji ɗe e Fouta foof comme ça rap pular ɓuura imade dow quoi inchallah so Allah jaaɓi rap pular forever. Yeah. Ok, joni an haalama yoɗi fewi émission o danaka joni gasa holɗum mbatta tengde affaire o. eyyi comme no ko neɗɗo mo haali ko tan vraiment kadi andane ka grand moƴƴo kadi quoi en ɓoydi kadi ka jannowo kadi quoi kadi kala tomin jima kadi ko pulago daranɗa quoi kadi ɗum ko weltare mawde ko wi ko tan amin jiiɗi hande dañde ko wayno centre Guédiawaye hip hop e tout ça min daña ɗum ko wayno Fouta men to Matam Podor a faami nokku so gure ɗe fof dal a faami ɗum kadi yo Allah yettin wiyete tan ko yo Allah yettin ligguey o kadi quoi vraiment kadi amin gandi fimde nde to fayi kadi quoi. Ok, émission o danaka joni gasa festival Guédiawaye Bayram o kon parti noɗuɗum après ko ɗum festival Guédiawaye Bayram ko kamɓe bombi min par ce que première édition amen ko rawande wonno te kamɓe duusi min hen ko kamɓe balli min hen jusqu'à hande woni deuxième édition ko ɗum saabi hande ɗo joni min jogui oɗo genre ha yimɓeɓe ne gara pour no waɗa sollicité partenariat ji e amen ɗum ɗo foof sababude caggal Allah ko Guédiawaye Bayram comme mi wiyata partenariat kono ko ballal ko jokkere endam kadi en même temps kadi ko ballodiral quoi par ce que kamɓe haaɓe gandi komin liggoto ko ɗum tagui kamɓe ɓe gandi carrément ɗum ɗo so faamu junggo ma ya quoi ɓe haalama yoɗi fewi taw noon ya sohluɓe mbe no kewi joni holo monen dañirno mo émission o gasi eyyi dernier mot en kadi ko weltare kadi garal mon ɗo kadi vraiment eyyi wadde interview par ce que kadi dal rap pular kadi wiyete ko yaaru yesso kadi quoi vraiment bem jaajëf haalomon yoɗi fewi ha goddo numéro rap pular ko yesso fayi